goɗɗo riima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñe windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare nogas e tati bowte hitande ujunnaje nogas ɓataake men ko faati dewle. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar tokkarallagal juɓɓungal to ko musidɗo men Saydou Abouba. ɓataake men mo kewɗen addude kala njeslaare ko faati dewle e nder galleji men beele kadi goto men kala wawa fofde kenal lakkitare. hade men natande ɓatakuji men dewle eɗen jiiɗi findinde koye men e rentinde koye men ko wiyete cyber criminel. en jii hande ene ɓuuri hewde e nder leyɗele men. wonno nden ko wadde hen trafic aji bonɗi gila e banque ha e neldiɗi koppareje ha e gueɗe goɗɗe. kono kadi en tini hande o e nder leydi Sénégal ene ɓuuri hewde hen ɓen sukaɓe jangoɓe e duuɗe ko wayno élevaɓe walla mbiyen élevage. saabu so en tini ɗeɗo henna balɗe hewɓe e élevaɓe nanggama e janguirɗi mumen taw ganduɗa ne jogui oɗon région ko fate banggue cyber criminel woni bonnanam kaari mi bonnanma kaari. jomumen ne jogui kaɓirɗe mumen ene jogui karallagal mumen ka jontaɗo walla ka joom jawdi walla ka tinaɗo walla ka dawriyanke walla ka gorko jontaɗo walla ni ka debbo jontaɗo ronki hebde gorko walla ka gorko jontaɗo ronki hebde oɗo hen debbo joɓaɓe mbiyaɓe bonnani kaari o yo bonnanemo ɓe bonnanmama hawnata jarde haydara. aɓe mbawi ɓordemo ɓe pibliyamo ɓe binda e makko ɓe tuumamo ɓe takkamo ɓe cara ɗum e bindanɗe e tufɗe ɗo jaydeli ƴogata walla ɗo yimɓe pinata garane jangga holko kewi hanki jamma walla holko kewi hande walla holko woni taweɗa ɗon photo ma tawe ɗon windande mawde takkeɗa ka meeɗa ka wadde en jii hande no wayno leydi. ɗum waɗi hande jiiya tan haala yalta ha ɓooyi wiye koko fenade ɗeɗo gueɗe hande ko gueɗe kewɗe nder rendo nde tawno hande yimɓeɓe batti haɓirde e ndiɗon mbaadi. ɗum noon eɗen ndentino koye men en jertino koye men janggo kala mo jiiɗon ne way noon ay gande ñaawe haqqillaji mon mbason nangude en wawi wonde gonga walla ko goɗɗum saabu ɗen gueɗe hande ni hanki tan won élève goto nanga hen e taw kadi woɗɗani e nokku ɗo gonnomi no fewi musidɓe tedduɓe. ɗum noon firti ko kalɗo jaaheten jaadine jamanu e kumpitoɗen hande ko woni e nder rendo ngo no fewi musidɓe tedduɓe. caggal ɗum gueɗal gongal ngal jiɗɗen ɓeydude hen haade men natande dewle. eɗen gandi tuuba ko haali o gayni o wi ko portable téléphone fulɓe mbi ko cindirguel sinde ma woto sinde goɗɗo. saabu hande en jettima e saaha mo ganduɗa sirluma foof woni koye téléphone ma. saabu so tawi joguiɗa ko orange e téléphone ma walla joguiɗa ko neldirguel haalis e téléphone ma walla joguiɗa ko sirluji gurdam ma e téléphone ma
walla jogiɗa ko sirluji gurdam hakkude ma joom galle ma, hakkude ma joom suudu ma e téléphone ma, walla hakkude ma e golle ma, foti an ka neɗɗo dokketeɗo sirruji jenani ɗum ko téléphone ko sirlu woni ɗon, walla ka neɗɗo mo ganduɗa kutoriɗo ko fate banggue réseaux sociaux won sirluji jenani ɗi joguiɗa hen, téléphone ma wiya ko cindirguel. Ko an tan foti jogade téléphone ma, ko an tan foti jogade code téléphone ma, ko an tan foti yaade e téléphone ma, woto andin hay neɗɗo goto goɗɗo mot de passe ma. Ay gila to banggue email ma hay goto woto andin ɗum mot de passe ma, gila to banggue orange maɗa money walla artel money walla ko wawi wonde kala nedirguel halis, woto andin hay goto code ma, code téléphone ma woto andin hay goto. Sok téléphone ma ha tiiɗa ko sirlu ma woni hen. ɓayde ɓerɗe natti wawde jogade sirluji, en guitti sirluji en batti e téléphone aji, yo ɓernde ma nde wontu e téléphone ma moftati. holko jeeyi sababu ɗum? ɗeɗo balɗe kala ko kan haala woni to Touba, ma on keɗɗum e journal so Allah haaji. suka debbo goto desaɗo omo jogui vidéo hoore makko e photoje hoore makko ɗo waɗi ɓandu ɓoltu, kanko jeeyi koye téléphone makko waɗi. so neldi goɗɗo kanko andi, so neldani goɗɗo kono koye nder téléphone makko woni, omo yeeɓa hoore makko, omo yeeɓa ɓandu makko. no neɗɗo daroto yeeso darogal ene yeeɓa hoore mum ni. omo jogui sehil makko mo hooli, kono on ko gorko, haydarala hakkude mabɓe koɓe sehilaɓe, aɓe cirlida kamɓe kala koye nder wuuro Touba ngoɓe goni. joni noon o itti o dañi haaju urgent tan, omo doga omo yaha tan o itti téléphone totti sehil o tan o dogi gam addoyde ɗum to, mataw yadata e téléphone o. on deke téléphone o sokaki naati toon yi vidéo e photoje ɗe, wanjitti ɗum e téléphone muɗum. wayno wona kañum ni momti o ari tan itti téléphone o totti. won gandi ɗin accident ji aɗi kefto, ko wayno joni jaaha suutoyde hunde en teddi mbiya jagganam ɗo, taw ɗo gonnoɗa e multiplier téléphone ma ɗo a sokanimo. ay ni woni noon on ɗacci ha woni balɗe ɗiɗi neldimo vidéo e photoje ɗe, o wi no keɓirɗa, o wi kemmi koye téléphone ma ñande tottuɗami nde. joni noon on watti waddemo chantage. gonden walla mi publia, o sali ha mimi leydi kanko suka debbo ko actualité, ko aljuma ɓennuɗo hen no. o sali ha mimi leydi, on gorko itti photoje vidéo neldi sehil mum goɗɗo, holli ɗum sehil mum gorko o on itti nelde WhatsApp. suka debbo noon porte plainte, on nelduɗo e WhatsApp o jaggama, kono oga kañum dogi yeehi suwa taw yitede musidɓe tedduɓe. ɗum noon firti ko téléphone ma hanti yo won leeɓol hinere ma, so bippi tan gonɗi jaltat. tawno hande ko hen sirluji men goni. mi haalani sirluji intime ɗi, no, sirlu halis ma ne hen, sirlu jewte ma ne hen. hande won wattuɓe hen compte banque uji mumen, won waɗɓe hen kayitaji mumen, won haaldeteɓe, won ɓe hen entreprise aji mumen, won wattuɓe ɗum no comme gollorgal ha tenti sernaɓe. o joji sernaɓe hewɓe ne pilta, taw ganduɗa jomumen ko andaɓe ene kaala hen ko wayno listihar, mbannaneɗo listihar kaala e audio o filta yaaha, wonmo takkuɗa goɗɗo walla womo tumɗa goɗɗo mbiya ko bammakko dabrimo, walla ko yummakko, walla ko joom suudu makko, walla ko ɓi bammakko. ayi an ceerno indema nanama, a haali ten sawtol ma ne anda, gaddana hoorema caɗele. téléphone hande ko sirlu, mofte sirluji mon e téléphone aji mon. kala mo wawa wadde min piri téléphone yo anduɗo haaɗi e téléphone musidɓe tedduɓe. ɗum noon joni joni buuɗal yurmeende so jomiraɗo hoddiri. musidɓe tedduɓe, ɓataake dewle eɗen natiri oɗo henna ɓataake, en meeɗi adduɗo henna hono makko kono ɗi cirti seeɗa. oɗo henna debbajo o resama e gure men dowri. oɗo saaha mo gonɗen omo hetto buuɗal yurmeende kala alarba no feewi. o resama e gure men dowri, nde o humana nde o teŋaka haalis.
o teŋa ko kolce o teŋa ko kolce tati o teŋa ko kolce tati woni ñalbi ɗiɗi e gayil ñalbi ɗiɗi e ngaari ɗum woni ko teŋa eɗen jiimi ɗo e ɓataake makko nde o hurti nde noon gorko jaafuɗon tawrimo sabu eɗen gandi debbo so tawrama joom galle mum heewi weltade subaka yeena ɗum rokkimo nayi ɗiɗi yanti e tati woni joyi o dañi joyi e nder galle o ɗum galle o fof ne andi kanko jeeyi ɗonne kadi eɗen mbasiyo koye men ganden wona debbo mo tawraka kala woni pijowo viol nan ɗon wawnede e force nan ɗon joomum ƴeeɓede nan ɗon fof ko viol hande en ji wonɗo suka debbo hooloto e giƴum mawnum gorko walla miñum gorko yewtire mabɓe ɓe jarna ɗum poɗɗe yatayo walla boisson ɗanoɓe jahay mum joomum fina hula haalde deƴƴira noon so woni hen reedu ay ganden so wonani hen reedu kam wona bonirama ɗe gueɗe ɓuuri hewde hande alay saago mbatten aynirde haqqillaji men gueɗe jahoje e men wona neɗɗo mo en tawrani pap woni pijowo ko alay saago jaajen mbawen miccade ɗo tubakoɓe dadiri en to banggue losk kamɓe koɓe loskoɓe kala ko kewi ɓe loskat ɓe loskira haqqille hade mabɓe ñawde kono enen en ñawat taw en loskani ɗum woni ko Allah haaɗi en sikkitade neɗɗo tumde neɗɗo enen ko ɗum Allah haaɗi en ko Allah haaɗi en ko hen guurɗen kamɓe noon ko Allah yamiri en ko ɗum woni koɓe guuri sabu ɗum ɓe loskat ala koɓe ɗaccata haaɓe keɓa preuve laaɓɗo ceer ɓe gadda ɓe kolluma ɓe mbima wadde an a waɗani ka innocent so an waɗi tayadema ɓe mbima ko an waɗi ɗum noon ene moƴƴi enen ne julɓe ɓayde Allah koko haaɗi en sikki sakka sabu hay soko salligue ma sa sikkitima boni juuluma sa sikkitima a fewnitat sikke o ɗo darde wonno fo a weddoto ndeya mbatta ko ɓuuri famɗude haalaka noon sikkude neɗɗo tumde neɗɗo ɗum waɗi noon Allah wi en sikke ko bakkat alay saago gonen e yaqin ngam wawde loskuti kanko debbo o dañi ɗon e galle he ɓiɓɓe nayo ɗiɗo worɓe ɗiɗo rewɓe Allah walli noon yooro ari jawdi wonnode diwan o kala hewndi hen eggi hewndi hen maayi kono kadi kanko debbo jawdi makko wili ha ɓurtima jawdi wonnodi ɗon ndi kono kadi ma wi jawdi mabɓe gasi ha heddi jawdi gorko o gasi ha heddi jawdi makko ndi nayi ɗi o tegonoɗi ko ɗin tan hande gonti ɗon nayi kewɗi o sotti hen baali e beyi ha heewi ɗum woni kaake gonde galle heɗe gorko e hoore mum ene andinimo e kala saha hande ko ngaluma woni e galle he sabu ko teŋeɗa ko ko ɗum woni ko wilti hande minen komin jogino ko gasi kaake makko ɗe keddi ɗon kanko debbo o tonganani en noon nayi ɗi no poti kaake ɗe no poti Allah walli noon welede Allah e gorko wonɗo yahanno waɗi accident yalti aduna welede Allah e mum jeno yeehi ha on dumunno ɓenni yimɓe ngari ene kaala holno jogori waade ko fate banggue ndonu kanko debbo o wi ronete koko wonno ko jiiɗen ɗo ko pop ko min jeeyi gorko teñinomi nayi tati e nde kurtimi yeehi ha weeti o rokkimi ɗiɗi ene wilta Allah waɗi noon yooro arino kanko yihino haw gayni ha laaɓi koye ɗiɗo ko fof ko min jeeyi yimɓe galle ɓe mbi hay so tawi an jeeyi teŋe ɗe ko teŋe ma kono ko wilti ko wiltani ko enen fof ɓayde koye galle gonɗen ɗum noon o yalti aduna ronete musidɓe tedduɓe haala ka mawni
almami gonɗo ɗon o ari jangti ko foti jangtade ko kono sisi tan koma rone debbo wi ko jawdi mum ronetake saabu kañum jeeyi tene kadi debbo yidde mum ko ruttade galle bawum yaade jawdi mum ɓe mbi ko ñett ɗum wonata hande wonata janggo hande nanɗon jibru mawdu hakkude debbo e galle o ko yidde wiide en tan musidɓe tedduɓe neɗɗo sa teŋi ɗum hunde waɗi hen jelogal mum kala ko wawi dañde kadi waɗi hen jelogal mum kalɗo mbawɗon tolnade andin bande en pop ko debbo o jeeyi gandina hoorema ko jeyɗa aduna deeƴani saabu hande heewiɗo debbo e gorko ɗanni caggal leydi walla goni e wuuro ene liggodo ne ndendi hunde debbo ne waɗa hen gorko ne waɗa hen gorko yalta aduna debbo riiwe wiye hay mbuɗo ala hen tawno wona noon wono wona noon wano en gaddinɗo ɓattaki mum oɗo debbo e gorko wonɓe caggal leydi mbaddi hen ha mahi galle e nder laamorgo mumen nde gorko yalti aduna wonno ko nawlirɗo ayi addi haala mawka wiya galle o ko galle gorko kono noon ko debbo waɗi hen ko ɓuuri hewde kono wonno ɓe calculani ɓe mbindani addi haala mawka musidɓe tedduɓe ha addi hen perte mawɗe ha addi hen gañam tumago addi hen gueɗe ɗe pewani ha famille o serti ɓayde hande ko jawdi aduna serdaten jawdi aduna ɗum woni hande ko serdaten ɗum noon kala ka ene waɗe e dewgal gila e jawdi mum ha e galleji mum ha e mahango mum kala mbuɗugu joom surma nanni hen windu mbinde ceenne gurdam aduna ayi mayde e gurdam gonti an mayɗo sa yeehi a ɗacca fitinaji mawɗi caggal ɗum waɗi hande hewɓe maynoɓe ɗacci jawɗele tayi galleji ɗi jeeya gam ngakkude nandiral hakkude rewɓe hakkude ɓiɓɓe hakkude jinnaɓe hakkude miñiraɓe e mawniraɓe ɗaccaɓe ufno nde tawno ken sikkiji ɓoli mbimi ko en loskata ha keɓen ko laaɓi ko en sikkeji ɓoli alay sago noon mbawen loskude ha keɓen ko ɓuuri wonde goonga beele nguuren goonga mbasen wurde sikke société men ko société sikke en cikkat hay goto en meeɗa nanngude gorko ne fawi dow debbo hay goto men meeɗa nanngude debbo ne fawi dow gorko en cikkat tuumen kaari ne jaltida tene gonɗinen ɗum ten ken haɗaɓe ɗum e deftere Allah teddunde saabu sa tuumi neɗɗo zina aɗa foti fiyede ɓoggi aɗa foti fiye diine l'islam fiima no neɗɗo zinirta fiye ni ko noon tuumo fii tuuma neɗɗo hande ko debati gorkati ayi a fiyama saabu a heɓani ko laaɓi ɗum tagui takkude neɗɗo ayi Allah ene yamiri an ya fiye teni ya joñi te a wonta seede e kaddi gurdama timmata ka feccere gontata ɗum noon hande so en ƴeewi gurdam men ɗam ko gurdam ñidduɗam koko ñiddi goto men kala en yiiɗi irɓinde weendu goɗɗo o gam beele goɗɗo o nefe teni so nefama ko dañata e makko haydara ɗum noon alay saago darnen gurdam men e moƴƴam debbo o jokkodire men en kalde makko en kalde sukaɓe makko musidɓe tedduɓe ko heddi ko koye juuɗe mon woni goto men kala holko wawi wiide oɗo henne debbo holko wawi wiide ɗam ɗo henno gurdam hanti yoɗam darto yoɗam nattu e nder rendo men alay saago jurnitɗen ko gollaten ko musidɓe tedduɓe ko jiɗɗen haalde seeɗa eɗen gandi français ne haala konngol gotol koɓe mbiyata flambeur gorko mo jiiɗa pop ko flambeur woni holɗum omo yiɗi hollude rewɓe wonko woni omo wawi luɓade oto sehil makko omo dogna o ara e rewɓe walla e worɓe o wiya kanko jeeyi oto o walla tawamo e galle omo luwi o wima kanko jeeyi galle o taw ganduɗa haydara wala ɓen ne goodi punta rewɓe ha debbo naata e dewgal tawani toon haydara ɗe caɗele hande ne goodi ɗen on ɓataki nanɗo henna ene jogui woni worɓe soɓe jiiɗi ƴamde debbo guila subaka ha nangue muɗum ko penale mehe min mi mahi mboɗo jogui oto mboɗo jogui magasin mboɗo jogui kanŋe mboɗo jogui ñiire kanŋe mboɗo jogui ala fof koɓe kalata wona ɓataki o nani iwri en koye nder leydi Mauritanie jomum nannuma holluma preuve galleji holluma ɗum
kono an debbo o annene aɗa foti jogade haqqille mbasa natirde gorko ngam jewdi aduna. ɗum woni mbasa wonde manipulateur walla manipulatrice woni natirowo e hunde ha heɓa hunde. sa heɓani hunde ƴeewa no jaltirɗa e hunde. kankone gorko o natirta e debbo o ko par wadde flambo debbo o woni hankkadi ni luwo saabu en ji hande yo Allah faabo won aroɓe hande luwa suudu hôtel luwa oto saha kala jolay oto e jirlo seeɗa garane komtira yimɓeɓe ene pooɗa yimɓeɓe en ji ɗum guilay liggotoɓe foof ne hen waɗɗoɓe teftef business liggotoɓe taw ko woni hen liggotoɓe ɓe nunɗani woni hen worɓe yiɗɓe ferkude ɗo hen woni rewɓe yontaɓe taw ko joomen jawɗele puntira ɗumen wonko joguiɗa ha joomum naata. so joomum andi gurdam ma wonta baali katodiri wonta caɗele ma ko kalten ɗo ko musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji mum no fewi hande ko ɗum ɓuuri hewde nder rendo men. ko kalami won ɗo henna ko teskoɗe bitte ko ɗum ɓuuri hewde hande nder rendugo hande ko rendo waɗago hande manipulé. neɗɗo naata e gurdam ma sa wi yo laaƴoma o laaƴotoma so wi mettoma mettotoma ngam yidde dañde hunde. so dañi hunde o gayni o ufnoma. hande nana hay nder dewle ɗe wona joom suudu ma hande so sohlema hande wutte jasiniére kala sifa konngol belgol wona kamɓe fof de ko woni hen kala sifa konngol belgol jomni wawi haalde an kay ko an tan jimmi an kay wonma ha heɓa so heeɓi gayni yeeso ngo arta ɗo wonno. hande yettima ha yettima whatsapp uji ɗi ha yettima nde cehilagal hakkude debbo e gorko. an gorko jiiɗa hebde hunde debbo o nelduma image makko walla gueɗe goɗɗe hankkadi aɗa flamo hankkadi aɗa multiplié mo holɗum an mbami yiddema ni ko an tan jinmi mbaɗa yodde ni haalama no weldemi ni ɗin konguɗi hande goni konguɗi whatsapp no haalama way weldemi ni no mbaɗa ñihludemi ni ha joomum nelduma ko jiɗɗa nelduma ko so neldima ha humpitima joomum tan paf tourna ƴeewoya goɗɗo. ɗum woni yimɓe ne poti rentade waaɓe woni yimɓe ne goodi Allah ne rokkiɓe koɓe haaloɓe. joomin ne poti rentade ndiɗon mbaadi ko mbaadi komtori neɗɗo o homtuma homto goɗɗo fina hankkadi homta yimɓe foof ene wona to debbo ene wona to gorko. ɗum noon wonde oɗon sifa moƴƴani. neɗɗo yo jogo couleur jilli gona jiɗowo taw wona an aɗa natira dewgal ngam galleji walla otoji walla yiidema gorko ne jogui téléphone al ɓuttal ne jogui kele oto ene jogui passeport ne wi Amérique walla France walla partout cokkoɗa hen taw ala wonmo merniɗa ɗo hen ɗaccuɗa ɗo ko o tigui woni joom galle ma. saabu Allah haali no Qur'ana gayni heewiɗo jiɗɗen hunde taw ko bone wonande en heewiɗo gañƴen hunde taw ko jaam wonande en heewi ɗo jiɗɗen hunde taw hunde ko bone wonande en heewiɗo gañƴen hunde taw hunde ko moƴƴere men woni ɗon heewiɗo gañƴa oɗo gorko ko o woni jamma heewi no jiɗɗa o gorko ko woni bone ma jiiɗa oɗo henna gorko ngam ɗandugal makko walla ngam dañal makko walla ngam yontede mo walla ngam mbaadi makko walla ngam wondemo neɗɗol société taw o gonɗo caggal ma mo meriɗa celɗa yiide o ko o woni jamma ɓoya woni bone ma o foññuma o ɓawlinma o rokkuma tension o rokkuma kala taw jamma nani ga. ɗum noon ne moƴƴi gudditen guite men ɗe ganden ɗo pawɗen koyɗe men. min mbimi debbo so tawi gorko ari e ma ene ƴamma hollima matériel salon so hollima matériel a jaaɓi an debbo annene ka debbo matériel kala nde o waasi a yahat walla kala nde o garɗa tawɗa ko haali ko a ala on ceertat gorko saɗa ƴama debbo hayso koye ngunu mbalata wimo koye ngunu mbalanmi wimo min de koye nguru mbalanmi min de mi ala galle mi ala haydara ko jimmi ko debbo jomum yiɗirma noon yiɗirma ndiɗon mbaadi nde tawno gilli garɗi guila jomum anda ko gonɗa ko dakhame ɓolo woni hen
neɗɗo yinma naturel ma ko dakam e ɓolo woni hen sa wowniri neɗɗo mbuuɗu walla a wownirimo matériel haw yiɗirima matériel kala nde yi goɗɗo joom matériel wa yaɓɓete o ɓennuma ɗum ko debbo e gorko fof ɗum noon ene moƴƴi gartiren haqqillaji men mbawen wuurde e oɗo hen aduna gurdam moƴƴam ɓataake mo jiɗen uddirde buuɗal yurmeende ko debbo gonɗo e dewgal mo ɓesnani ko maayɗo debbo gonɗo e dewgal ɓesnani ko maayɗo omo resa e dewgal o ɓesnani o foftata to gorko ɗo ɓe mbiyani kamɓe fof woni hen o foftata ɗo gorko ɗo o foftata to jinnaɓe gorko o foftata to enɗam gorko o kala jiiɗa kala mo jiiɗa e famille gorko o an kay a yoɓani ñamande aɗa ñammine aɗa yarne aɗa holtine a jibinta allahu akbar skay elle ko joomum waɗanta hoore mum elle ko teno joomum rokkaka fodde mum ɗo joomum rewi fof ɓiiñe ufne ɓiiñe ŋooɓe elle hen gona julɓe wallahi heewi fiiɓe tiinde e leydi ene murnine julkino ene cakkitino taw ko heefreɓe bonɓe ɓuuri heefre bonɓe nde tawno ɓuuri bonde fof ko ɓurde bonde jikku keefeero gona neɗɗo bonɗo jikku ha jikku ma ɓuuri bonde e keefeero gona neɗɗo joom konnguɗi joom ɓernde bonde ha ɓernde ma nde ɓuura bonde e ɓernde keefe saabu eɗen gandi so en duttima e konngol annabi sallllahu alayhi wa sallam o wiyen ko aljahlu asaddu min al kufri majjere ɓuuri bonde e keefeeru enen gonduɗen ko majjere keefeero o mbiyeten keefeero o wonɗo ɓuuri haadde ɓuuri bonde ko majjere enen noon sa wiyama keefeero coɓɗo tan pour meɗen ko gasi holmo wonani keefeero wonti julɗo yaadunoɓe annabi sallah sallam ɓe pap gonti ko julɓe hande aduna holko ñalawma foof garɗo no foti yimɓe gontata julɓe kono holno foti julɓe goni majjuɓe jahlu taw ko julɓe goni majjuɓe julɗo majja ha majja ha majja ha majja ha ron ka andude ko Allah hoddire mum ha watta hiitorade kiite ɗe Allah hanno e qur'ana ɓen hiitortonoɓe annabaɓe ɓen hiitortonoɓe rewɓe e sukaɓe Allah wi ɗacce ɗum kiite mon iwata koto Allah tew ganduɗa hande ndesa debbo kiitorɗa ɗum daña sehili kiitorɗa ɗum kiitoɗa ha kiitoɗa subaka walla kiitoɗa ha kiitoɗa jamma walla ha kiitoɗa fottude debbo walla e gorko saddawa subaka ɗum wona majjere majjere ɓalire kuƴum kiitoɗa ha kiitoɗa hoorema hande somi waldini walla mi finrini walla mi ñaldini walla mi ordini walla somoɗa daw mi dawrini hande moƴƴani yam somi dawi nangue yaltani moƴƴani am kiitoɗa ha kiitoɗa hoorema kiitoɗa ha kiitoɗa tagore Allah tenan ka tagore Allah holto paaɗen ɗum noon alay sago mbasen jogade jikkuji ɓurɗi bonde e hefreɓe saabu aljahlu asaddu min al kufri majjere ɓuuri bonde e keferu ndentoɗen gila en wonde ɓen ɓurɓe bonde e hefleɓe saabu majjere debbo resa e galle wasa ɓesnude enen kala payen mo cukuñago payen mo kiite payen mo kala bonande so memi goto ɓiyum tan goɗɗo ɓawlina yeeso tetta ɓiyum sa yiiɗi ɓiɗɗa jibinat ɗe gueɗe kala ne mbayno leydi taw en gandani wona haye gorko ne wona ndiyam gorko ne wonay gorko ɗum noon ene wasa wonde gorko wasa wonde debbo ko Allah hoddirani nde Allah hoddiri kala waɗat hewɓe moƴƴuɓe ɓe Allah horsini yiiɗi tene waɗɗi men dow inde men kaala e defte jibinani tene meeɗa hoyde hay ñalawma goto ɗum noon oɗo hen ɓataake debbo mo ɓesnani omo juuti seeɗa combat makko combat gulɗo jaw ma en gartoy hen ɗo e dumunnaji so Allahu lamɗo haaji so ɓataake buuɗal yurmeende feri feeñe windere feeñje ɓataake dewle musidɗo mon giɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah ñallane musidɓe tedduɓe ñagama yafuya noon dande no wayli seeɗa ɓayde en cuusa wiide ken mabɓaɓe kam mbiyen tan oɗo saha sen pini dande no wahli seeɗa